له عوزا طيبا لينذر بعثا فريدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. من سورة الكهف يا إخوان، منذ تفسير الجلال المحلي وتوفقية هارة براء القرآن وتوفقية تفسير قول هارة من يعطان لسورة الفاتحة دون أمائي وهذا سورة تمني دقى سورة البقرة هارة دبان جنجي كينيا رقى سورة الإسراء. قال رحمه الله: سورة الكهف مكية إلا واصبر نفسك الآية. سورة الكهف أرمكا والجف كان جلين سترين والمكة سي آية إتسناك واصبر نفسك كانك كجفها مدينة لنغ الآية سورة والمن 110 آيات أو 115 آية آيات تمر إسابو كوب تمر إسابو إجويد وليورا لمو بآيات. سورة الكهف يا إخوان والود قصة قصة في القرآن من دنقل ولنتمها مناسبات. القرآن اشتمل على قصص للاعتبار. القرآن دمر قصة جنزة وهانقاجة بماجة قلتن فيرا على أن بوين بأمات وجمود موانو قلتن فيرا بقصة جنزة ونون من بملتايا أن بوين يو قصة جنزة قلتن فيرا ببقير جمن النبي صلى الله عليه وسلم بكونو جماكو السورة والقول قلتن موضي آتوان لدو قصة جنزة تترجي فيرا فيرا جي كايدني قلتنا قصة أصحاب الكافي قصة والقيد أقول آل النبي موسى بخضر قصة والقول أبوها لذو القرنين طلبوتم فدوم هالا ما بنديها قاجي كمسين جوم راو سنيد أودي أرم سورة والقو يتو رزاتي ماكو وأمر إن أندقن إن جتن. قال: بسم الله الرحمن الرحيم. من فطر عند الله بهن يجو هيرهن يجو الرحمن والرحيم من عند الله من صفات الله. هل سورة بسم الله بسم الله من آية هكلا سورة والفنة وألا جبني آية مستقلها من كسندها كنج سورة جي من نور الهايم بأند التفسير. هل آية سورة والفاتحة نه نور الهائم بأند التفسير ولوراي بسم الله ولاها أرن سورة والبراء ولوراي بدن جزء آيها سورة والنمل. الحمد لله يوم راو سنيدوي الحمد لله يتروان وبني الله كويتي. الحمد هو الوصف بالجميل ثابت لله صفة ريقم بودين قتبتني الله دولوبن خبرنا كدن إنشاء كون تراجه واتوك ينبع عند البيئة يوم راو خبر إن وأندن يندن بإنه يوم راو من تراد واتو عند ينبور إن غفر. وهو الوصف بالثناء الجميل هو الوصف بالجميل ثابت لله سفر وقنبود إن غتبتني الله تعالى قنجيل. وهو وهل المراد الإعلام بذلك للإيمان به أو الثناء به أو هما احتمالات أفيدها الثالث.
Kuriya laka ratu hande jumla alhamdulillahi lo dum andin go ibe adama jomirawo seni do sifori non o yettaɗo ko bo ɗum insha nufete ɗum mantuki jomirawo on ko bo ɗum eftinan ɗiɗi fu eftingo ɗiɗi fu kanjum ɓirete fa'ida ɓuri fa'ida wato ɗum eftinan manaji mum tati fu kanjum wo wi halil muradu walaka mum al ilamu andinki bidalika kongol ngol alhamdulillah ɗo lil imani bihi gam nuɗɗinaki Allah andini ɗum gam ha en nuɗɗinayo wato kanko o dunke o keniɗo wato hande yettore awawi sana bihi malla bo wato hande o andini ɗum ɗo gam ha o mantoro noon ɗum insha istana'i on ko ɓo ɗiɗi fu nufa ha ɗon o ɗiɗi fu nufama noniraje kanjum o wi aw huma ihtimalat eftinakiji tati afiyaduwa ɓurɗum wato faidago ha ihtimalaji man asalisu tataɓol wigo ɗiɗi fu nufama ton o yetti ha en nuɗɗina noon o yetti bo ha en mantamo ɗen siforama be yettore mako wato o gettaɗo ala kulli hal kanjum o wi allahi angala ala abdihi lkitab jamirawo allahi on angala ala abdihi lkitab jippinɗo dow jeyaɗo muɗum alkitaba deftere jeyaɗo mako wiyete muhammad sallallahu alayhi wa sallam laafugo annabijo e rabbu ɗum tashrif bana o laafiri naqatallah bana baytullah o jibbini wato deftere nde qur'anu ala abdihi dow jeyaɗo mako holli en yo al qur'anure nde ɗum khayru mawɗo her ummatore annabijo sallallahu alayhi wa sallam gam lor mare kala ko ɓiɓɓe adama bukoto her dina mum pat yo hani ɓe guetta allah ɗum woni sirri fuɗɗirgo alhamdulillah nden o horgini ɗum ɓe jippago wato jibbingo deftere dow muhammad walam yajal lahu iwaja o waɗa her mare lahu bimana fihi o waɗa her mare wuyde wala ko wuuri hetton bat ɗum mustaqim o wi walam yajal lahu bimana lam yajal fihi o waɗa her alqur'an wuro nde iwajan wato guuriɗum ikhtilafan tanaquban o waɗa lural fistotirgal herton lafabuji man fistotiray manaji man fistotiray o wi wal jumla jumla walam yajal lahu iwajan ɗo ɗum jumla haliya alqur'an wuro nde alhal nde wala guuriɗum herman la ha lafdu wala her mana o wi haalu min alkitab qayyiman nde alhaal muɗum ɓoosinde haalum baada haal nde latti qayyim ala alkutubi sabiqa qala mustaqiman haalun faniya muakkida ɗum haal ɗiɗa bo sembiɗini ɗi wato hande masalan artuɗo iwajan ko yimɓe luga arabiya wiyata to ngol kasri banni ɗum wuynde her manaji kujeji laati manawikeji to waɗi awajan bo ɗum wuynde her kuuje lattiɗe wato hande maddinkeje qayyiman wato goɗɗo yamtan kadi ko waɗi wolugo qayyiman ɓawo iwajan nda o wiyande o wuynde wala her man o lori o wadde qayyiman oho ɗum taakid wato ɗum taakid wiyama ko hunde nde wala wuynde so nde hima bannin wiyande dartaji yo kanjum ɗum waddi wato qayyiman ha holla alqur'anu mustaqim kala wato ko ɓi adama buka her dina mum patɗo ha alqur'an liyumbira basum shadida jomirawo seniɗo o jibbinide ɗo gam ha o hulmira wato hande o wolwa maf'ul bihi haɗo arandejo o wolu wato hande kulnirte ɗum on liyumbira wato gam o wabbina o hulmira bo deftere nde aljalalul mahalli hoddiri maf'ul bihi alkafirin ga o hulmira heferɓe basan yangada shadidan satuka wato ɗo woni hitna wato ko o jibbinani ɗen o seynira mumini en nuɗɗinɓe nde o seynira ɗum bo barjari ɗundiyer lahira o hulnira heferɓe o bo yangada catuka o wi ukhawifu bilkitabi lkafirina basan azaban shadida o hulnira ɓe deftere alqur'anire nde hufriɓe o hulnira ɓe yangada catuka min ladunhu yangada ga min ladunhu ay min qibalillah her allah to ira'aji tanfata ha ladunhu o wolwawi min ladunhu wato min qibalillah ira'a jumhur min ladunhu woodi ɓe howi deli bo waɗi ikhtilas waɗi ismam o wi wato min ladunhu ay min indillah min qibalillah yangadaka her allah wa yubashira almuminin
وسيمر القرآن لدى المؤمنين صندوق هو الواء المبشر به واتو اكتفاء انبياء المبنيها لغة عربية ها أرنده كولوان ها أرنده ولواك هادو كولوا هادو بو ولواك هر أرنده أرنده كباسا ان ولوا الكافرين ولواك هادو بو مؤمنين ان ولوا الجنة ولواك المبشر به وبيبا يبشر المؤمنين وسيمر المؤمنين الذين بين أصف المؤمنين من نبين باي نعم إيمانا كدوم يايو يايو أم يا آدم يايا تبيا دمتني كو قنقين تا يايو ماكو من كوغل بونغل واتو كوغل بونغل أن أنين تين أمومني جو حقا تو كوغل بونغل ولا كم ونان أو يايو هنده دي واتو هنده دي قصاي الذي لما تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون يوفرين عارضون جمرا وصف المؤمنين من نوعي الذين يعملون الصالحات كان جواتهم دي مثلا إيمانا كتولوا عن فورم ودمها القرآن ومدلي أن إسلاما كفن دردو يقول إسلاما كتولوا بانغو دي بودي انغاجي بانغو دي كان جواته إسلاما كتولوا تارا وانغو مدو وقت يجيجو يسوما يزكا هجو واجب يجيجو يا آدم هو كبير تردم ودم بويته إسلاما كتولوا ودو بي اس ار سي سي واتو اسلمان دون در در دو دو مدي ني كان كون ويتي مؤمنون صالح تنيل تاكي دون ولا ار سي سي در در دو هو كو دو بانغو دو كان كو ويتي منافق زنديق ودو هو غام حاجه ما كو دو يا كو غام تدينا مو بكرنا مو ملابو تو اسلام ودي سلطا هبو هيساتا اسلام واتو هو حوتا مو به هفر به هيتا مو كيتا هفر به كان جو واتو كان كو ويتي منافق إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ويبشر المؤمنين واتو أسيمر مؤمنين مؤمنين بصفة مقيا إخوان يا دير إذا مؤمنين من يصف مؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا ويتواتب المؤمنين من أسيمر بصفة مؤمنين الذين يعملون الصالحات الذين قم يعملون هو بالصالحات كود اللعبة يكود اللعبة يكوة تدو واتوكو قلن اللعب ارتدو سيتن قل مري كو جتتي تنقل ولا كو جتتي ني ولو هو كو قلن اللعباي أرندكم قل مرا أصلي أصلي من دو المؤمنجو ودي إيماناكو وكم دو تني إيماناكو ولا كو إركو قلن اللعب هو ولا براج الآخرة إذا أولوه هو قال له هو تلوه النبي جاءهم هو إنقال أمر إنقال إن بكوة جوال من دو النبي جاءهم جنيهم إتو نانون نكوغل ما كمان دو تلي فوق ولا براج الآخرة سيئن قد نلاد أن له من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد ثم هو كوغل مؤمن وأمن مسريع ولا دو ماجون كان كفر نقال كوغل ما كمان مردود نقال لرنا قال يوتا تقول من بو سيكو قل ماكو من أهوى دمغم الله غلطة خالصا لله دم الله أهوى ناها بمنامو بأوامو من لبنها وحبرة دمهم دون دفير تني أهوى دمغم حاجة قطن فيه يو أهبتا براجة من الآخرة مثال ما جم حديثه والنبي صلى الله عليه وسلم شاهين قلن قل إمام مسلم ورتنها صاهين قلن إن بأرتفن بإن بأرت أرتفع بهيته قدرن بالناد بهيته إن بتاتو هركوب منون بني موجب بوجو يسوسو إجم جودي كم بأون هيته ناد بهيته أران دكوري الحديث والنبي صلى الله عليه وسلم أكواري من هل لغواتو كود مأبه يكون من موجب بوجو مثلا وجوني ni hukima andal kukuru bangal uya uhuru ngala watu hande dota naki Allah ujomiri imbe herdina uhuru bobe watu dota naki Allah ufewne malaika entewnamo du umrole Allah afewan uhuru du mhabe mbiya amodi bojo ajam andal amogi andal du umrunu haja mada ahi baraja man diga duya taton bimbiya amodi bojo ajam andal man kanji umbaraja mada
non kanjo mo fa ma da inna wal amalu bin niyyat wo ho e o soddi a rigite non non suso goddo jaru ni jo sanno o kon o jame yo mi hokki ma wato garnde cembinde de hulata de diwtata takle Allah wato ko a hotinir dum susal gal o wi'a o samni kono jingam dina ngam kalima wal Allah bango ngam dina bango o fewne malaika en fewne o wi'a fewan o samni haɓe mbiya wayne labbojo suuso boro mo hulata nonnoon no on anniya maɗa a heɓi ɗum bo e mantirima noon ha duniyaru kanjum wiyete baraja maɗa ɓe kosamo ɓe sogga mo hiriyite nonnoon jawmu jawdi jawnitiɗo mi hokkima jawdi Allah jawmirawo wiya mi hokkima jawdi am e ko a hutiniri ndi o wiya o waɗi ndiyer Allah wardoto o hokki o nafi wato soyɓe o waɗi mboɗengaji o ñiɓi julurɗe o waɗi jangirle o waɗi kujeji hayruji fuu Allah fewnamo malaika en jaɓa fewnamo o fewan ko a waɗino ɗum ɗo won nufaya ha majum ha ɓe mbi a wayno cahiiɗo ɓe mbima a sahinga her duniya wato a jam jawdi a cahiiɗo kanjum won baraja maɗa wala ko amari ɓe sogga mo heryite ya ihwan laaɓugo kuuɗe ɗo her ɓi adama ton ɗum wonata tomi o woofi sarɗiji tati en kuuje ko en mboɗu wato sarɗiji tati ɗo kuugal maako laaɓata gotel imana ko laamgu tawe ɗiɗagol bo kuugal maako ngal o huwata ɗo nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kayum umru ɗum kayum wanni ɗum ɗum dewal na ɗum yimɓe o toggiti ɗum wato bid'a nulaaɗo Allah wi wato inna kullu bid'atin dalala wa kullu bid'atin dalala nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi kala bid'a fu ɗum majjere yimɓe ɗo waɗa tasahulu ha kullu bid'atin dalala ɗum konngol annabijo sallallahu alayhi wa sallam ko woni yimɓe ɗo hawtitina ɗum ɗo ɓeɗo tawa yo woɓɓe ɗon mbiya bid'a gorka ɗon wato hande waajibi ha gorka bo ɗon wato mustahabu ha gorka bo ɗon wato hande makruh gorka bo ɗon haram ɓe jangata hadisewol bingol noon kam wato hadisewol on waddi wiyato woodi bid'a feere inde mu haram woodi bid'a feere wato inde mustahabu woodi bid'a feere inde mu wato makruh hadisewol man woodi ana jangata ko nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko wiitanno wolwata se gonga alqur'ani seedi ndin ma yantibu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa kanko kako o wiikan kullu bid'atin dalala kullu ɗo wato ɗum siinga umum kala bid'a fu ɗum dalala ko wiyete bid'a boma ɓaabala sunna wato hande ko ɓaabalni sunna wiyete ko ɓaabalni sunna tashri'u wiyeteno shar'ugo be hoore muɗum annabijo sar ay hunde majum nden wiya adama shar'a ɗum wiya ɗum dewal Allah rewrete dow ni yo kanjum ɗum on jaɓatake her laahira ɗo yo kala jamu jumnugo fu tammanteɗo tuubu ngam hunde yiddunde o tammanteɗo tuubu sei jamu biɗa oɗo tamma ɗum boɗɗu ni ko hadisewol firmiji waddi ya ihwan yo ɓi adama ko haɓata fu o haɓa o huwa dow ko nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yettini ngam kanjum tan kisnoji dina bo fu annabijo yettini nulaaɗo Allah e jota hooti laahira barja fu kona o timmini nelal Allah fat o wangini yo non noon kuugal ngal ɓi adama huwata bo o hura ɗum ngam Allah tata o hura ɗum ngam goɗɗum feere to o huri ɗum ngam goɗɗum feere go baraja maako man lettan her goɗɗum man tan o jangiteteɗo laahira o wi wa yubashira almuminina alladina yamaluna assalihat jomirawo wato oɗo seyna ɓe alqur'anure maako o seynirta muminina huwanɓe kuuɗe laaɓɓe no wodani ɓe baraja boɗɗo anna lahum ajran hasana wodani ɓe baraja botka wato hande haɗo ɗo mi wi on no wato hande mubasharu bihi wol waka her aya garanka on ka woni mubasharu bihi man on ɗo anna lahum ajran hasana wodani ɓe baraja wato botka kanjum wiyete aljanna jawmirawo sifi baraja man no ɓe mbaɗata her muɗum makisina fihi abada ɓe joɗotoɓe her baraja go abadan foroy ngam ha duya ɗo kako goɗɗo heɓi fu ɗum sandejum to o heɓi wato hande masalan sembe nder kaku nayo sanjan ɗum o tampoya to o heɓi jawnitare kala kaku sanjoya ɗum to o heɓi jamu nayo sanjoya ɗum amma alakhira sanji wala to jawmirawo hokkimo nema man ɗo kaɗo tabiti ha abada makitina ɓe joɗoto e fiho wato e mbarjaɗi bondi ndi abadan ha foroy kawri wiyete huwal janna kanjum wiyete aljanna
وانذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا وانذر اولئك المرا الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم وينذر ضامرا واتو ودوجنا ودوجنا واتو من جملة الكافرين هر جملة واتو هي فرق الذين بين قالوا ليب اتخذ الله ولدا بين بي ضامرا وجوجتي ولدا ودوون واتو ميديا ميبيا ون ها يا رنده لينذر بعضا شديدا هذا هو وينذر الذين قالوا وون ميبيا تو ها رنده ما واتو كل مرادهم ان ولوا أول واحد فرقما لينذر بعضا شديدا هذا هو كلنا بأن ولوا واتو كل مراد ولواك دوني اكتفاء وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا وهم رضي القرآن در جملة هي فرقه به كفر مدن لا تفعن بو الله واتو ويا الله جبت بيتو نسو دومان دو كيف يراكم أنه مدن ونكا سوية بلنجتني الله جبتا قد انجل انكا سوية مدر من دفات كيرا ان تنفل لا ركو جومرا وتجله watoko jamira wataji huntu wakati wato sukabe alfitya do dum jamu mufradu man fata ko wete fata bo goddo timmudo er sembe mudum goddo wato hande futuwa do er mudum timmudo er sembe mudum wato sembe mako wardi kanko wete fata wakati derken mobi lal kafi fada lol wato jamu fata no huwa shabul kamilu derkeje timmudo khaifina be fuma be wato be kultorbe alhalbe kultorbe ala imani himbe hulani imana kuma be min qawmi himdaga himbe mabbe al kuffar heferbe be doggidi be dina mabbe mbadi hijra dum sunnatu salihin doggudugo be dina mudum lunchito heferbe do dum sunna annabo en hijra dubbe annabo en fu mbadi hijra fagalu be bi patonde be doggidi be dina mabbe nati lol se be mbadi du'a be bi rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayy lana min amrina rashada be bari tawassulu ha du'a mabbe be inde allah don tawassulu du'a mabbe rabbana do waton der inde allah asmaul lahi alhusna ar-rabb wa biya rabbana jawmira wa amin atina hukmin min ladunka daga tomada min ibalika hermada rahmatan hinne wa hayyi ilana min amrina rasada wonan min fi amin rasadan kanda sheikh abdullah ibn fudu rahimahullah wa biya tahado do hani goddo salihi jufu doro ayaka ersani duyamu duya kanzu a kado mo bisani mako fu kandammu ka kamo ibwato kala ko nafata biya da mayr duya mudu wa rabbana jamira wa min atina hukmin min ladunka daga tuma min ibalika tuma da rahma hinne wa hayy ilana asli lana wonan min amrina fi amrin rasadan kanda hidaya fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada qur'anu bise min dannini betan de be ngurti wurogo be doggi wari be nasti ho serande be jodi der lowol go be badi do سيننا ألا دنيني بي جوامي رابي فضربنا على آذانهم من تيدو نبت مأبي بمعنى واتو من دنيني بي بنا نتاسو نيو كان جوية تنون أنامناهم من دنيني بي واتو في الكافين در لول بسنين دوبي عددا لم لم نيدي جوامي رابي تندين لدوبي بي لم غال لم غال غال ما غام اودوغو افتنا نيدي فو مالبون غام فامدوغو كوني نون واتو دوودوغو بالنسبة hawa to ande bibbe adama famdu go ngam ko duddum her alla ka petu jamirawo min dannini be duubi limlimidi ma duuda limlimidi summa ba'asnahum jamirawo hoti baawdo min pindini be ay gasnahum min kaftini be al ba's walu arabiy al haraka baato min kaftini be ay gasnahum min pindini be linalama ayyul hizbayn jamirawo min pindini be ngam hikma makka ngam ha min anda ayyul hizbayni de waato hande gebe didi mobe didi ahsa mani lima labisu ko ben jodi amadan jisde wato hado tafsirobe biata tafsirobe ko biata jebe didi don be jebe didi lurube lurube her mudda wato ande jonde mabbe na ko jebe didi lurude har wato ande masala hala kayfiya umuga ruhu be jasadu kuma la jebe didi kambe ben dende be yummi debe yummi be don biya mudda de be jodi ton يحتمل كل ذلك غمن عندنا علم مشاهده عند الجال راكي اي الحزبين واتو ديا واتو جبري دي الفريقين جبري دي المختلفين نورله في مده لوسي مارجيس دي جون دي مابي احسا واتو ماني لما لبسوا واتو ما والغول واتو مصدريه للبسهم دي جون دي مابي واتو عند امدان جسد
ahsa do dum fi'il madi wa huwa adh-dhahir kanju wi'ata fi'il madi ato ahsa ay fi'ilun kanju wi fi'il nam wobbe fere don wi'a do dum af'alu tafdhil kongol man lafu wa wi ahsa dum fi'il madi bimaana dhabata ato ahsa dum ruba'i ko wadi dum lati lafu dum man wi'i e cikuma ruba'i bo af'alu tafdhil ma tahi hamu kanju wadi ato ande lati ato ahsa dum fi'il madi tan wato ahsa madi manahu dabata wato de yebre ahsa madi lima labisu jonde mabbe o wi wato jaru e majrur do mutaallibun bima ba'dahu yata'allaqu wato ande yata'allaqu wato ande bima ba'dahu labisu liluktihim er jonde mabbe abanta jisde ngaya kempe jomirabi nahnu nabussu alayka nabahum nahnu nabussu alayka nabahum jomirawo seni do wi min don jewti annabi sallallahu alayhi wa sallam wato nabussu min do gisse min don gecce wato nakrawu alayka min jangante naba'ahum wato ande habar mabbe bil haqi be gonga bisiki be gonga kambe be innahum fidyatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda yomra wabi kambe be innahum fidyatun derken wato ande marbe wato ande cembe timmudo kanju wete fatah wato ande masalan yottube wato cembe timmudo derke en be amanu be nuddini bi rabbihim jawmi be denden lamdo mabbe bo kefero o do fitina bo mumini en wazidnahum min beddani be hudan kanda jawmirawo bi min beddani be kanda do imana ku mabbe min beddani be hidaya warabatna ala qulubihim min cembidini wato berde mabbe do muya lamdo man o jabbarin kejo goddo fotay dara yeso mako wabu mo hore mo firay wato kanjum dum jawmirawo bi min beddani be susal warabatna ala qulubihim min cattini berde mabbe dawainaha min cembidini ala dawlil haqi do kongol gonga yeso lamdo tonyo dum hebata ko tinamu Allah walli dum izqamu yawmirawo wakati be dari yeso wato jabbarin kejo dukyanus be bibi ongon rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'uwa min dunihi ilaha laqad qulna idhan shatata haula'i qaumun attakhadhu min dunihi aliha لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا واتوب امبي بيون قول يسو لام امان ياكي من قول فتايو يغنون يوم راو في سنبي ديني برد ما بي دو كونغول غونغا إز قالوا وكتب امبي بين يداي ملكهم يسو لام امان بي تونيو برو مومنين وقد أمرهم بسجود للأصنام الحال ياكي من ناتو بي ننجي بي نغدي يسو ماكو بي ندرني بي سيب o wi se be hufra be husujidana labbi yeso mako be cali be haini be kolli mo hujja Allah reni be bo walliti be baraka yaake majum o acci be dede ha o loro o nanta be dilli kanjo o wi faqalu be mbiata rabbuna jawmira wa amin wato umri be sujudi lil asnami sujidango labbi se be mbiata mo rabbuna jawmira wa amin kanko wiete rabbu samawat jawmira wa asaman jibeles dihu na ban mani wato bi ban beeri e cugo mo na bana ma an duk ya nusnduudo wato jawmirawo amin kam jawmirawo asaman jibe jawmirawo leddi kanko wiyete Allah faqalu be bi rabbuna jawmirawo amin rabbus samawati jawmirawo asaman jibal ardi lesdi kanko mari asaman jibe lesdi lannat wa min de woita diga jotta ko warata fu min duni ko luti mo ilahan de wetedo goddo fere yo wato dargo yeccanon yeso mako do yake man do dum chatdum watta ko wato ande be bi banido Allah on cembidi ni berde mabbe lanna ngam dum ejum ngam yi adam mo Allah cembidi nay berde mudum wada taako wato watta ko non en andi yake finnatul masalatul qur'an dum wadi non finnatul khalqul qur'an wadi hajam banu abbas wobe wada tawriya law hisa wato ko luti tawriya be ngari be dari yeso kefero be sarrahani tauhid yeso ma ko to nangam Allah cembidi ni berde mabbe mbawatano kanjo wi wato jambi wato lanna duwa min de woita ilahan de wete do fu min dunihi tana Allah ay wato ghairi tana mako lagat qulna to ni min dewi ko luti mo kana min badi be tare lagat qulna wallahi haqiqa min bi den kam izan den kam to min dewi ko luti Allah satatan den kam min bi kongol wato ande chali tingol den kam min badi wato be tare ay gawlan ja satatin den kam to min bi wodi de wete do ko luti Allah min waddi kongol be tare ay ifrat fil kufri fantu war kafiraku in da'awna tani min dewi ilahan dewete do gair allah tana allah fardan dawigo fardan ba man nasako do hoddiron be mi o do go non
ngadiwni ko ngawiya haa laara fi mabbe o wi banni jomira hulniga o baraabe yeso ma ko man yakende de be dilli go be kirriti o accataabe her duniya mabbe non non be bindi ka be doggina diina mabbe non non sunna sali en parway watande sen non be ngurti wuro man fajira be kejji be dilli be nasdi o sere hulni de watande be nasdi o sere go se be mi en badu do'a be badi do'a be mi Allah seni do hinnobe handobe sen non be dani tan gago nga fanyi ba wadon ga heptay be kadi o wi watande masalan o wi ha ulai watande inda ona toni min tori ko toni dewi ilahan dewete do gar Allah tan Allah de fardan do man nasad ko dirol watande kam min gaddi shatatan salitare ha ulai gaumuna be biya tamo ha ulai la tamma da gaumuna yimbe amin yimbe be tari ma do yimbe amin do kambe be don dewa ko luti Allah be gadda hujjale ko lattini be wato ande dum be dewata labbi do be gadda hujjale ha ulai dum muftada gaumuna yimbe amin ha ulai be gaumuna yimbe amin atfu bayan wato yimbe amin wato ittakhazu dum atfu bayan ha muftada ma ha ulai gaumuna yimbe amin do ittakhazu be jogiti min duni ko luti Allah aliyatan labbi kambe be gadi labbi be don dewa dum abi min sujdana do laula ko hadi ya tuna be gadda alaihi do ma alaihim do majum do de mabbe man do ala ibadatim do dewal mabbe do be gadda bi sultanin bayyinle be gadda hujja labkale wato ko hollata wato ko be rewata do dum ma'budu haqqan bi hujjatin hujja zahira banguka e wi faman azlam wala burdo tonyande dinin da pewando Allah faman azlam wato wala wato be gadda le hujja zahira faman azlam la ahada azlam wala goto burdo tonyande mimman iftara dinin takasando ala Allah jawmira wa kajiban fawre binisbati shariki be len citan go Allah kawti da o hosa ko Allah tagi wi'a do rewa binisbati shariki be hawtan go wato ande be len citago kawti da o ilahi ta'ala faade jawmira wa bangido yo be bi bani wato ni ko alqur'ani yetti en be bi wato jabbarin kewago gadulli ko ga wala ga wembi ga sabbitini fi mabbe o hanga lara njahe wato ye nen kambe go bo jawmira o longini be wahyu ilham ngurte go uro mako na be ngurti be dilli be nato e lewol jawmira o wa izi itazaltumuhum wa ma ya'buduna illa Allah fa'u ila al-kaf وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينصر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا قال الله سبحانه وتعالى وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينصر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا جامرا وسند ويتين غاتوك في اليوي وأصحاب الكهف لأن جدت كيف رقوا بني سيب انبياء كنت مقبئ وإذ اعتزلتموهم وقت انقوئت كبئ ونلنشت كبئ كام لله نيبئ wa idha wakati itazaltumuhum ullunchi takebe fa'u mawqoye ila al-kafir nyukoye mawqoye harlowol ho serato neni hande on daya takebe kandille jumla ma wa ma ya'buduna illa Allah do tafsirobe hobbe wi dum mu'tarida dum kongol Allah wato jawmirawo wato hande waddi kaado sifi asfidiyan way wato hande fidiya wato derke en ko bi wakati de on lonchi takebe on daya takebe kam fa'u ila al-kafi mo o herlol ndille herlol jamirawo tindinibe kambe be wa ma ya'buduna illa Allah alhal mabbe wala ko e dewata sey Allah jumla mutarida tafsiro be bi banni kongol wo wi kay wato pat wato dum kongol wato jamirawo yecci derken man on wi non ko e biido mawol man ma mawsul man labu masdariya wakati on dayta kebe wa ma ya'buduna e dum ko be dewata fu on dayti illa Allah sey Allah tan wato on dayta kebe kambe be zati mabbe be dewe mabbe fu onon kase Allah ngabe da hawtana Allah be goddum
goddum dum be hawtanta Allah do fu on dawti dum illa la sai Allah fa bi mawul mawsul malla bo wato mawul maso masalan wato mawul wato ande masalan dum masdariya don do abiya wa izi itazaltumuhum wa ma'budatihim wato wakati wato ande on dawti be be dewe mabbe fu ko be dawata labbi fu on dawti illa la sai Allah don boni amma to ay mawul nafiya den ka jumla man mu'tarida ka fa'ika wato jamra waddi ka wato ngam ha mankabe wato ni dum kongo di tafsiro bi rahimahumullah o ya tawaji ita jama waji ita zaltumuhum wakati on daayti be onon sukabe hakunde mabbe on wada bolwa wakati de on daayti heferbe be ta jode awro mabbe dille fa awu mo go ila al-kahf fadilul jamra manki be o ma abuduna illa allah wala be wende wata fusiya allah wala mo be wende wata fusiya allah do ma nafiya yo kongol di dawol bo mawul mawsul ko bo mawul masdariya do ka fu dum kongo di mabbe tan wala zumla itiradiya manaman bakati de on daayti be be ko be de wata fu sai Allah tan dille ha o seretan onon kam dille ha kafu to do ma mawsul walla wakati on daayti be be dewete dum mabbe wato mawa ma dakhala alay fitawilil masdar e dewete dum mabbe ko dewal mabbe wato sai Allah mo go e ro seretan yehiton Allah waddanan on hinnaye mudum Allah walla non yansur lakum rabbukum min rahmati non jiyaɓe Allah no billa waɗi patta ata gikke en andi lamɗo mabɓe jabbarinkejo o wato o daɗata ko sam be man fu ɓe ta'a gikke sam ɓe mbi e nato e lewol fakat Allah seniɗo jam asamanji be leddi waddanan on hinnaye yansur lakum rabbukum min rahmati Allah wato hande weƴƴitanan on feesinanan on wato ɗum won mana ko siriyanan on waton jawmirawo modon yamsur lakum bimana yafsud lakum o sankitanan on o weitanan on min rahmati inna yamako mawoto on wa yuhayyi ilakum jawmirawo siryanan on min amrikum fi modon mirfaqan wato hande siwtorde ko wato hande masalan ko siwtorte ko bo marfiqan dum giraaji didi mirfaqan marfiqan dum giraaji didi ha yimbe gurra'uen wato gurra'uen sapa jangiri didi fu wobbe jangiri mirfaqan wobbe jangiri marfiqan manaman gotel wato ande masalan tabi mirfaqan ma wato dum ala tu wato ande ala tul irtifaq ala wato ande naftorago kanju inni so undu do inna ma wato mirfaq do nan goddo hoyti norto tuggoto nyobban to ngadon no forti ni sadan kanju yidum wato ande mirfaqan do marfiqan gotel wato ande naftorago Allah wad siryanan on no naftorton laaru sadirma yottani be ha yottoto fu den be dilli wato be ta'ay gikki her Allah be bi banni bi kasril mimi dum gira wa fathil fa'i wa bil aksi bo wato mirfaqan on o wiato bi kasril mimi wa fathil fa'i wato aksu man bo marfiqan iraaji mutawasira ko on manaman ma tartafiquna bihi ko naftorton dum min gada'in nyamdu wa asha'in kirtari wato ne nyamdu nyaloma wiete gada nyamdu jemma wiete asha jawmirawo nyamnan on wato ko fantete herdo bi adama dum no yotti pat o bukaado nga o nyamowo o yara o wodi haaje bo kanjum dum dillugo mabbe hoosere do wato hande be ngasotiri hakkunde mabbe ta kule welo ngarata non be yeccugo Allah waddanan on hinna e mudum wato nda o do haruro on fota wargo amma yahe jawmirawo feesinanan on watara shamsa iza talaat jawmirawo wi ayi annage iza talaat to be fudi Allah dannini berlowol go ayi annage to fudi tazawaru an kahafihim nage gonge dum milo tazawaru do tazawaru giraaji didi wato to tazawaru asliman den te na dahir zaira sidda tazawaru nge dum milo bit tasjidi wiete tazawaru bit takhfif wato nge dum milo tamilu nge dum mila an kahafihim go accalowol mabbe be bawde Allah wobbe tindi nabi awaylowol man dammugal magol wato do titi fombina do ka fu wato hande yajuz latta non amma bawde Allah on woppini nage do mabbe o wi wato nage nastata lowol mabbe go tamilu nge do mila an kahafihim go acca wato hande lowol mabbe zata liyamin bange wato nyamre lowol nahiyatihi bangere nyamre go bangere lowol way za ngarabat to nage nge muti don bo takriduhum ge acca be wato takriduhum ge accira be zata shimal jihannano ge woppo be masalan tatrugum ge acca be takridu ha rabbiya dum tattau wato batay bu nge accabe wato tajawazu an hunge jatta nge accabe fala tusibu hunge wa fataabe albatta
wato na wato ande bangeje funge wapata be foroy be don bali wa hum fi fajwatin min alla wadi wato ande nasimu hendu wato ande hendu feewdu do ya ala yarma be ndu torrata alla wadi balli mabbe go gailata der bawde mulum den wadi be don gailito go har be don bali go be do dani be do gailito be do dani be do gailito masalan der be anda kambe fusam dubi kaza dubi temede tati wa hum fi fajwatin minhu kambe go be don wato har cella هرتشل لول جو أي متسعين فيصر من الكافر لول ينالهم برد الريح ونسيمها لو يتهر مبع فيو الهندو ونسيمها واتو هندو هولو أكسجين هندو فوفت هندو لو يتهر مبع ذلك من آيات الله جوم رابيد ما تمار اندر باوري على ماجي باوري الله دودو اندر على ماجي باوري الله ذلك المذكور بلوارم دو من آيات الله دم دليل آجب باود الله من دلائل قدرته دم دليل آجب حجاج باود ماكو من يهد الله فهو المهتد ومن يدلل فلن تجد له وليا مرشدا جوم راوي كومي الله هندتي كان كون كندتي دو كومي الله هندتي كان كون كندتي دو در هندتا ايمن أصحاب الكهف إم يما بدود ببه بباد واتو عند يفر بندن كان بقو بتيتي بنجهي بني كانجو بدن در مهتد كما الله هندي دي كان وان كان دي سيرو كما الله هندي ومن يدلل مؤلّا شلني مجنبه هو يتا هجا كان كبن هجا لابرف هو يتا فلم تجد له وليا أحب ونويتامو أحب ونويتامو دلو مرشدا كان دي تو واتو أنبو انفو هندي تتامو هذا أبو جهل النبي جهابي واتو أنبو مثلا ها هندي تامو وداكي مؤلّا سنين دو شلني بو واتو أحبتا كان دي تولوم واتو أحبتا وليا كيتين كيتي نادو بلو مرشدا كان نورومو وتحسبهم ايقاذا وهم رقود وتحسبهم ايقاذا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وقلبهم باسط ذراعيه بالوسيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما او بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابأثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزقى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا. قال الله سبحانه وتعالى وتحسبهم أيقاظا وهم رقود يوم رابطني أيب أيك بفين بنا بداني بنغم جيت ما بدو ما بيتي بنغم لا جيت تحسبهم أيكا بأيقاظا بفين ب وهم رقود الحال ما ببو بداني ب جيت دو بتوري واتتو أيب أتمن بداناكي وبياتهم منتبهين لو رأيتهم وندوت أيبة أي كان أي قاذن بفين بمنتبهين فين ب لأن عيونهم منفتية قال كتما بياتهم عند منفتية دون ما بتي واتو أي قاذن لو وبيجام يقظ واتو مفرد من بيت يقظ فين ب بكسر القاف وهم رقود الحال بوداني ب نيام داني بجام راقد ونقلبهم جام راوي من غير تبع من دو پرلی تبه ذات اليمين و ذات الشمال لدن غايلي تباتو نعمر ان الرفور ان باليمن لألا تأكل الأرض لحومهم غم تاواتو للدنيا مبالي مبه تيروجي مبه هكذا قال المفسر واتو عندن غم تاتيروجي مبه للدنيا مدوم
wa kalbuhum basitun zira'ai be osaru mabbe bo wato basidun do forti kay mo zira'ahi ardide mudum osaru mabbe bo do forti wato ardide mudum yadaihi ardide mudum osaru ndu bo go yindu mabbe mabbe bo wato ande be jalti gaynako on gaynako do wondi be osaru mudum tokki be maru wobbe bibani wobbe o widum osaru tan be jalti ndu tokki be do do be no wada en biya yo wondu go be salihi en dum nafan bi adam masalan o saarum dum hayawan den kayru ndu wondu tokki be non tokku go go wadi wato kayru fu allah wa nimri wato aya dalila baare mudum kayru fu wato ande ndu yedi ndu ummiti bi mabbe masalan ha do istimbat no wurnu go o saaru maradum kujeji goddi be do chatina dum masin wato be jawata e labbina tema wato kujeji goddi o fere chatina dum ha sallifina banu dum woni o yaye jagge bosaji julata irin ko nandi be non do wato kanjum kadum lataki non hunde yere fu hunde yere de wato fu de dagi de be jati mare se ko wurti amare sobe wato baylu man be dubbude majum kanjum non chobbu amma bandu majum ka wato hande bandu majum be hoore majum dum do geetum ka sobay ni wato ko nir sariya imam shafi rahimahullah muhammadun idris der ayma en arba mawbe do di wete do shafi on do nana imam shafi kanko haisti hadu mako mitude bo saru chobdu amma fu ayma en fotage mako do majum en bi ay dum chobdu hunde yere fu wato hande masalan bandu mare kam sobay wi go jagge o sa julata do kan dum defte majjuwe wato dum ka bi adama seeda be majum masalan wala ha dum woni yo amma wurnugo o saaru non maranu sariya hadise bo saaru dum nanu ndiye dum nanu rubi adama naftor to reena ra dabbaji mudum du dura non mu bali mako be imako na imako kayru kam dum rukhsa yo non non du o lohirta nangam fijo o lohan o nangira kusay ladde ha o naftoro wato hande nangam o loha wada fijo non non dum boddu dum tinana omo ko luuti non wobbe hewtini o saaru ndu o renirta ngesa mako wato hande nangam o loha wada fijo non non dum boddu dum tinana omo ko luuti non wobbe hewtini o saaru ndu o renirta ngesa mako wato banni wato ko luuti o saaji dungnaadi tatidi en limtidi to wi adama mari o saaru o juldo on o nakkisi kugal mako nde weti fu wato hugan boode ngama ko do usto ni ko re hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam bakin irad ni annabi jo wato hadisi on wi hugal ma ko do usta bakin irad to urni o saru mere nangam du rena namo nangam o lohira wato ande masalan kayru ndu do usta kude ma ko wato ande boode fu bakin irad wodi ha annabi jo yamanu mano irad foti ha ka julugo maydo o wito goddo juuli maydo dofti mo wodi iraadu didi o jamaano ma no iraadu foti o wi fotan bana hosere uhdu gato kijjudo fu andi waagare hosere uhdu no foti hosere uhdu dum ko se wama pindi wa masin to do ustair kuude goddo na yama ko den jinni wato hande wurnugo go saaru ngam fijo non non wi ado yembita o robbi wato na ha o durdal na ha o reenira dum ustan baraja kuude mako yo dum do wato ko en dogan dum ngam ismul kalbi wari go saaru maretendu ha lo heredo al kalbu al mukallabu insalina ala man hasura wal maida ya ikhwan bosaru eltandu on marete meo nawo haba bosaru ngato a boka hada mahdina wato bosaru ndu wasariya islam ko hadi pat hikmaji do dudi lesman e ko woni non petel man do to en dari har jamanuji meden to goddo wato himbeji mari bosaji mere ngam naate habe lohiradi nabo habe ayniradi e mari mere dum wadda bonundaji duudi dum mara microbeji duudi er maaji di wadda nyawuji denden wato ande dum wadda bo wato soende nazafa dum wadda chalteji duudi ngam bosaji man wadan wato ande dum bude mudum do laabi o accu don bosaru do wafre be nyaw daul kalib wato nyaw wato nyaw yete kalib bosaru hangete to dum hanga ma do to dum gati wato bi adamani kayen bo hangake yo dum do en do andi dum wato sariya ko hadani dum do ko sariya hadi ka pat andu hikma don duddum herdu ya be dina fu wato nden sariya hoytinani goddo dede ko naftora o saaru ndu o naftirta kam ndu o eltata ndu o eltito o riwi o sappinu ndu yahanto yonisin ndu lorat to ndu nangi ndu ñamata seto o wari wato ndu wiyete o saaru al kalbul mukallab amma ngam wayo o yi wato kesero do jogi o saaru ngam fawne kanko bo waɗi ngam fawne o ɗo usta kugal dina mako
yoko en dolwani dum do wato ngam kalbuhum basidun zira'i wato kanji en wi be do go bo saru mabbe do wato do forti ardiide mudum yadayhi ardiide mudum bil wasid en jaayri lol go bi fina'il kafir jaayri wato lol go wa kanu idhan qalabu inqalaba to be pirlitake kambe go arbe talli be dani go be pirliti kayru bondu surlito wa huwa mislum kayru huba mabbe fi nawmir do ngol wali yaqza pintuki law ittala'ata yawmira bi wando to ayino to adelliti ayibe law ittala'ata alayhim to adelliti do mabbe la wallaita minhum firara wa tottan afirlita har mabbe firaran dogudu al hal adoggaydo wato ande masalan masdar wali fi mawdi al hal adoggando wato ko woni non do be hulli wato ko woni hunnugo da mawnugo terde mabbe mangu mabbe da jutugo gasaaji mabbe da jutugo pedeeli mabbe da furtugo gite mabbe wato dum yaaday be yimbe santo ayini Allah wadi wato hayba kulni ka to ayibe ni adoggan o wi lawi talaata ko wadi non ngam ummatoje do nakkiso diga artunobe do mawna kala wato ande de jamanu do yeso fu yimbe do usto yimbe do usta do famdita wato ande kanjo wi lawi talaata to ellitan no ayi anno alayhi ellitan do mabbe la wallahi ta tottan no firaran adoggan dum min wer mabbe wala mulliita minhum ru'ba ahebbinte ngam sababu mabbe kulol ahultoran masin jangira ma wala muliita bo bi takhfif iraaji didi mutawatira sab'iyya bi tasdid wa takhfif ahebbinte kulol bi sukuni al ayni ru'ban wa ru'ban didi funum iraaji don bo wato ru'ban yete bi rikato de ko en bindata ha tafsir man de en jogi do fu atam be do windi Angelus ta atam Los Angeles ha America wato ha leddi funage Europa on be biata wato funage Europa er leddi Turkiya do wodi ha don wato ande be biata Muawiya wato ande o wi o sere man do to ton ya wedo man woni o natan o lara de o wi o natan o lara be kadimo be bi jawmirawo yecci ton wato ande ha do law talata alaihim law allaita minhum firaran walam uliita minhum ru'ba wato o wi o laran wato o wi o laran den o neli yimbe ni ko e biata Allahu alam bi sihhatil qissa Allahu andu saawu go qissa maaju o neli yimbe de be ngari be yaainaatu go lowol go dum wadi ba zo ba duluru ni wato dum wadi ba duluru ni wato dum wadi ba burkan wato burkan bana yitani dum wuli ben go ben go be kalki wato banni wato ko wiete burkan bana wato ande masalan wato leddi dimbo to wada wato yite do dum wadi irum non dum halki be Allahu alam ni be bi Allahu alam o wi wato min hu wato to ni ayliti do mabbe to a ayliti do mabbe a hebbina wato a hebbina a ayliti do mabbe a tottan a firlita ngam kulol jawmirawo wato wi hebbinte wato ande kulol wato wa kadhalika ba'asnahum liyatasaalu bainahum jawmirawo non non kadhalika banani kama fa'alna bihim banu min badi be banni min ummitini be min ummitini be wato ande yimbe wato de jamanu man yibe wato kama fa'alna bihim ma dhakarna banno min huibe be ko min bolwido ba'asnahum min pindinibe ay qaznahum min pindinibe doengol go li yatasaalu bainahum ngam be yamotira hakunde mabbe an halim yake mabbe o wi wa muddati lufsihim e jisde wato hande jonde mabbe de be ummi ummiri kikiide yake be dana bu fajira be tamma dum yalo mare wore qala qa'ilun minhum bi um der mabbe wi atat wiobe alaaji wato waddan be akhbaru ji tafsiru be mbi mawdo mabbe yamliha goddo wi'a tamliha o wi'a maktalmina inde mabbe masalan bo wi'a tamliha on wi banni bi o mabbe dala ga'ilum minhum be do luriyer inde mabbe ko duudi masin be do luriyer inde mabbe ko duudi masin dala ga'ilum minhum qur'an wadda inde ko goto dala ga'ilum minhum bi o der mabbe wi'a ta kam labistum noy kori don her lowol gol mudda noy galu en bi labisna yawman en hori do nyalo mar na fajira en natino jotaki hide aw ba'da yawmin mallabo yoga nyalo mare e ceki banni nyalo mare to juti ko bore ato yoga nyalo mare li annahum dakhalul kafa inda tulu ash-shams ngam kambe be naati lowol man wakati dellitaaki nange wa bu'isu be kaftina inda ghurubiya wakati muddo mage fa dhannu be ngiki annahum ghurubu yawmid dukhul enum dum muta ko nyalo mare naati lowol summa qalu hoti be lori be bi nanon sari en bayi de wadi se ko gobe lori bi Allahu ala thumma qalu hoti be bi mutawaqifina fi zalik be dartube do ko be mbigo be jazmai be darki kini do majum be mbi rabbukum a'lamu bima labistum be mbi jawmirawo modon non andi ko jodi don acce ka kana nele dabbite ko nyamon ni be mbi rabbukum a'lamu bima labistum jawmirawo mononi andudo bima labistum jonde modon herlo
do kasuglo rago majum naka modon onon kan nele haaje modon fab'asu nele ahadakum goto modon bi warigikum wato ande be charbi modon jangirama warigikum be warqikum wato be hogo arre nele be cede modon bi sukuni ra'i wa kasriha wato qira'aji didi bi fiddatikum be charbi modon nele goddo be charbi modon wato cede modon yaha wuro dabbitana on ko on nyama hadihi ila almadina bi warqikum hadihi be wato charbi modon dido ila almadinati faade wuro go e ngurtinogo yuqalu do wi'e innaha almusamma kango on innetengo alana jonta yake wato ande be galli fa deftere man yake tafsir do wallife o wi'a to kango on innetengo jotta tarasus wato inde mago wato ande ningo andirteno nana yake be dilla bo nanon go andirteno be wi'ngo don inde afsus wato ande njahe wato beneli wato goto mabbe dabbitana be nyamdu wato o wi falyamdur jawo man o lara o taskita ayyuha aska ta'aman wato olara ayyuha aska ta'aman wato nderum wato dume majum buri wato ande senago nyamdu fu yo hado do en bada istimbadu en pama kissa nafa en yimbe we de wari dilugo wo be gakkilaki mabbe ko e gakkilani Allah go fu be sababuji be accay wadgo sababu be jogi njobari jogongo njobari do wato ande dum sababu on nulado Allah sallallahu alaihi wasallam de wadi hijra diga Makkah er Madina o jogi njobari do bi adama jodata huwata o bi o wadi tawakkulu ala Allah dum ka tawakkulu me rare on se bi adama wada sababu den wakkilano Allah be do laruno be jotti wala en Allah be Allah wangindiri wato hande dalila bawde mudum be njobari mabbe be jogi den bo har be goni do wato hande bi adama yi an be yotti do be sadirma banni fe bi ya hebuno hebiri fu a wadda dabbutu ko latti halal dabbutu ko latti cenidum holli en to goddo nyamata cenidum do wato kusel mako fudiran be haram to kusel mako fudori mo e haram bo Allah seni do falaka mo nulado Allah sallallahu alaihi wasallam yetti en aradise wol mako goddo do ya jahangal chufitido tampudo dede o nyaado dede o jabane amma jallata ke wato nyamdu mako jaram mako haram Allah jabata do mako rubba rajulin wato ande yutilu safara akbar wato ande annabi yutilu safara akbar wato yagudu ya rab anna yustajabu la to goddo yidi do amu jaba o anda ko nyamata halal ko Allah yardoto nakala ko hodi her newre fu halal kanju e mbimo wato hande falyamzur ayyuha azka ta'aman yo olara burdum senago nyamdu ay at imatal madina wato hande der nyamduji wuro man do olara ahal burdum dagago yo yodo do be andi wuro mabbe man do yimbe heferbe wononito o dabbitana be ko lati dagidu yo ha sari adina meden en andi ko dagidu yimbe ante heferbe do na goddo dabbitan bibbe ledde na be defata bibbe ledde kam masalan geraade ko wato hande yato liddi wato ko latti wato non irin non kanjum dum wato ye dabbitan en ko latti wato hande burdum senago to bi adama ni o lattake o juldo o muminijo kanko o panay ha haram o faalay duddin go jawdi tanoni ha himma mako dum sarranno har dina mako be diya mako fu o wi wato faliyatikum bi rizqin min jamraa bi faliya wato hande be do go wi o waddana on bi rizqin minhu wato bi rizqin wato hande rizqu minhu daga wato warigo wato sanjiraabe cede men go soda kanjum min alwari wato bi rizqin waddana en nyamdu di yahogo waddana en bi rizqin nyamdu risku minhu daga do warig men go wali talattaf be bi on man o wato hande o yukko boddum non non o yukko boddum tata wato be anditamo dum sarra en ayi sababu go don be seedaay be waddu sababu go wato tawakkulu tan he ay be wadi sababu den be wada wato hande masalan wato ande masalan be wakilana Allah baa doggin go sababuji wala talattaf wato o hildino masin wato ande o nyuko wala yushiran nabikum ahada yalla ta goto fu mata on wato tata goto fu mata on tabe anda on do haado ton do haado go dukiya nusgu accata on dum won don innahum in yadhharu alaykum yarjumukum aw yuridukum fi millatihim walan tuflihu idan abada wato be mbiyata kambe be wato ande yimbe heferbe be nukido innahum kambe be in yazharu alaykum to be elliti do mon be andi on do der lowol do yarjumukum e barano e pidan non ka e der lowol man be bara on kanju wadi yahoo man do se o wona be joyre o heba wadda non ko ngurdon wato ande ta be mata on kanju o wi wato yaqtulukum e bardan on wato dur rajmi be fidego aw yu'idukum to e baray on bo fakkat on loran ha keferaku kanju buri waynugo aw yu'idukum ko be lorna on wato fi millati mir dina mabbe wato hollino en kambe bo be silmu on haado
wato ande wi ko lornugo do be lornan on ha wato dina mabbe rewan go labbi walan tuflihu to on lori bo walan tuflihu on tinoita ha abada to ni on lori ha rewugo labbi on kewtata yela mon on natoita aljanna walan tuflihu on tinoita idan den en uttum to ni on lorti fi millati mer dina mabbe abadan ha foroy ikra aya وكذلك عثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقال بنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا قال الله سبحانه وتعالى وكذلك بنني كما بعثناهم بن من أمتي نريبيرو بن من أمتي نري أصحاب الكافي آثرنا عليهم أدلعنا من إلتني عليهم دوم مأبي قومهم يمي مأبي والمؤمنين مؤمنين ها جمن باوا واتو جمن أنبو واتو جمن لام جول لكدي zaman lamdo juldo wato ande wato oya ka majji wato den goddo fere wato be badi wato mirawo her zaman mudum den Allah wangini o wi banani liya alamu ngam be anda ay ga mum yimbe mabbe anda annaba adallahi haq ina jawmirawo kam dum gonga ina kaw ina ni yimbe ummugal bil basi ummuga haqun gonga bi tariq fedatal annal qadira bawdo ala iqamati ala inamatihim do dannin go wato ashabul kafi al mudda jisde attawila junene wa ibqa'ihim ihurnu gobe ala halim do yake mabbe be wato e sanjay bila ghadha'in kuluti nyamdu qadirun allaman bawdo ala ihyaido yeditingo al mauta maybe dum do holli be on non en gondi bo ay xwa en do dana de hiri fu en pina en koyda kulnidi be ceynidi fu non do don misalu umugal misalu wade ko ni gada wade on dum do ha findina en fakat wato umugal don wa anna sa'ata la rayba fiha dargal dum se ko la hermudum لا شك فيها إذ معمول لآثرنا إذ ورد جنجتها آثرنا إذ يتنازعون وكتب غابو ترتا أي المؤمنون مؤمنين والكفار وهفر بي بينما هكون مولوم أمرهم في مأب أي أمر الفدية فاتو عند في سكاب في البناء هرمهو حولهم بانج مأب غابو تري نبي كبتي بي نبي إمها بمأب بيتون إمها ببارة جولور دون فقالوا الكفار وهفر بي أبنوا مهي عليهم دون مأب أي حولهم بانج مأب بنيانا مهول yasturuhum kusurata be rabbuhum jawmirao mabbe a'lamu bihim kanko on andudo be gal allazina galabu julbe wi allazina ben galabu jalube ala amrihim do fi mabbe ala amril fidya do fi watu sukabe humul mu'minun kambe on mu'minien nabila natakhizanna wallahi min jogit ma alaihim bange mabbe hawlahum bange mabbe masjidan julurde min yiban kombi mabbe julurde musalla fi jule hermare wa fa'ala wa fu'ila dhalika bulwarum dum huwa ala babil kahfi do dammu gal wato lowol man alhamdulillah fa yaquluna thalathatun rabi'uhum qalbuhum wa yaquluna khamsatun sadithuhum qalbuhum rajman bil ghaib wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum qalbuhum قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل عندنا القصة أصحاب الكهف يا إخوان جمرا ودي قصة أصحاب الكهف يا سورة الكهف وإيش يقولون بنبيمة wato haadoro tafsirobe alqur'ani wi wato ummatore her jaman annabi jo muhammad sallallahu alayhi wa sallam kambe tamwigo sayabuluna be bima ay almutanazi'una fi adad alfidyati fi zaman annabi sallallahu alayhi wa sallam
وابوتران بهر لمغال دركين أصحاب الكهفي ارجمان النبي محمد صلى الله عليه وسلم يقول بعضهم هم ثلاثة يقام أبن بيا واتو أصحاب الكهفي دمي ورب انجوه رابعهم ناب ومأب كلبهم أصار مأب ويقى أهل الكتاب وينون وتفسروا انبياء النصارى إن جرانا غري يرمدين بتوين الله صلى الله عليه وسلم يا كندن يهودا إجناك يرمدين يقى يهودا بيباني بنبياء واتو أصحاب الكهفي واتو هند تاتو ناب ومأب واتو يأتي أصار مأب imbe nasara en warbe diga najrana bo sayyid be aqib goto ya aqib bin kezo goto bo nisturin kezo den goto nasaranin kezo bo wafakni yahuda en herbiol mudum be tato oya bo wafakni yebrandea wato ande sa aqib bo wafakni yebrandea lati yaqubiya wafakni yahudin koen juzu yahudin koen yoga yahudin koen wobe bo nisturin kezo wafi wafakni be kan yo bi wa yaquluna wa to ba'dhum yagama be do bi khamsatun be jo sadisuhum jewe go jo mabbe kalbuhum osaru mabbe yo hadon do wa to wa daisini ha yaquluna ngollo o heni torbe ngola sa yaqulu bi wa yaquluna ben bo ato be bima be jo jewe go jo mabbe wete osaru mabbe wal gawlani kongudi didi fu لنصارى نجران أودني نصارى إن نجران رجما بالغيب نعم وبوغوا أتون غيبو جيكي نعم جيكي بيرني دون ظنن في الغيبة أنهم جيكي بيرني دون خواتشني بي وهو راجع إلى القولين رجما بالغيب دو لوراني كونغو دي مأبي ودي دفو ويبي تاتونا يأبو مأبي قلبهم ويبي أتو بنجو جوه جوه مأبي قلبهم واتو فوجا ومرا لورناني بدوم لاتاينون يدي فودوم رجمان بالغيب بمبيري دوم دو ظن ميري وبي واتو راجعون إلى القولين معا كونغول نغول لورنا ير كونغو دي ما بدي دي فو ونسبه على المفعول له ما سوق رجمان واتو عند نسبه نغول لورن مفعول له أي لظنهم ذلك نغم جيك ما بير ماجو ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم يوم رأوا أتوا يقولون بدون بيأدون بمؤمنين مؤمنين صحابين النبي صلى الله عليه وسلم أباه النبي جو يتشبه واتوا كم ببين بيدو بيول النبي صلى الله عليه وسلم كم بمري سوابا قرآن ولو يدون ودائدون تعقيب ويقولون بدون بيأي المؤمنون مؤمنين بدون بيأ سبعة آل الكتاب جو يريدو وثامنهم جو يتتو مأبئيت كلبهم قلبهم واتو بوصارو مأبه هذا واتو ينبع ربيع بيتواب الثمانية واو اللو زائدة للتأكيد واتو ينقل ودام للسوق الصفة بالموصوف بان أبيت جاء زيد ومعه رجل واتو نيبان أبيت نم جاء زيد وجاء زيد ومتقلد بسيفه واتو صفة بحال بدو تركو بدون بيانقل واو الثمانية وفي واتو عنده وعيد زائد للتأكيد واتو بين جويد إنه جويد تتوم وصار الجملة من مبتدا وخبر جملة ثامنهم قلبهم دوية مبتدا وخبر كان كاكا دم صفة سبعة وفي ثامنهم قلبهم واتو عنده مبتدا وخبر صفة سبعة بزيادة الواو بيبدو واو وقيل بيا مواو من تأكيدا ودلالة وأدفت دلالة تأكيدا نويت أدف تفسير ونسنبل إناكي أهندو قبو على لسوق الصفة بالموصوف دو تكو ترقو صفة بشندنار ووصف الأولين بالرجم دون الثالث أو وصف الأولي أولين بالرجم ووصف الأولين بالرجم دون الثالث دليل على أنه مرضي وصحيح سفراغ وكونغول واتان دي كونغو دي أران دي جديدي هاوي بثلاثة رابعهم كلبهم خمسة سادسهم كلبهم وتندين يدهم رجمان بالغيب دين قول بووي آي واتان دي رجمان بالغيب هولي واتو كونغول تتبون كونغول شاهين كونغول قردان كونغول بن جوهدي دو واتان دي مثلا جوهتة أمه ببيتي كلبهم
kanju al jalalul mahalli bi wa wasful awwalain sifir gu arandeji kongudi didi arandeji bi rajbi be wa to ande tumugo tan tuma duna salisi ga en tatabol dalilun dum hujja ala annahu mardi dum kongol man gol gerda gol wa sahihun sahihun ashabul kahfi ya ikhwan en jangino hala mabbe kenya wato dum yimbe on wato nuddini be doggidi wato be dina mabbe ngurti woro mabbe be doggi jabbarin kejo lamdo dakyanus be yahi be nato lewol hosere ngam be dana wato dina mabbe be keba be kisata ta be on man yangitira be fitina be dina mabbe Allah dannini be jawmirawo dannini be jisde juule duubi temerre tati wato ha be shamsiye duubi temerre tati e duubi jowenayi yo kambe be gisa mabbe en goni dow muɗum يوم رأى بيقول ربي أعلم بعدتهم ما يعلم إلا ما يعلمهم إلا قليل ألا أمر النبي محمد صلى الله عليه وسلم بي هور أن دلهم قال ما بهر الله قل بي يا ربي يوم رأى وأم أعلم كن كون أندود بعدتهم لم قال ما به ما يعلمهم ولا أندود إلا قليل كون سيدا قل لي واتودي بألا أندني لم قال بين من kanju wari ha ibnu abbas ibnu fa annabi jo habrul umma wa tarjuman alquran kanko wiwato don der wato ande masalan jewe o don der seeda wato andu e man qala ibnu abbas wi ana min alqalil o wi kanko don der seeda wato ande min alqalil wato der seeda andu e man wa zakarahum kanko ibnu abbas o wolwi be wato sabab en jewe dido bedo lurier inde mabbe ala akwal سليمان الجمل رحمه الله أورد واتو وودي واتو إنما بمن هاها شيئا أما دو لورا لها تفسيره وفو وبيوهم مكسلمين مكسلمين وتمليخة ومرقونس ونينونس وصربونس ودونوانس وفلسطينيوس وهو الرائي كم كون غيناك وتوكد وبي واتو واسم كلبهم قطمير ني أوي ala khilafin qila humran wa qila rayyan inde kalbu mabbe don bobe lural wato hikayat wato ander inde mabbe lural ha wato imbe windobe tarikh jomira wi annabi sallallahu alayhi wa sallam qul rabbi a'lamu bi iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil biya jomira wa anwani andudo limgal ashabul kahf wala andudo ashabul kahfi wato yimbe fu koyna seeda be Allah andini ibnu abbas wi wadon der seeda be Allah senido andini limgal ashabul kahf fala tumari fihim illa miran zahira wala tastafti fihim minhum ahada yawmirawi annabi sallallahu alayhi wa sallam tawabu arsani mabbe tawaddu jidalu bi ahlul kitab ngamalul kitabi anda haqiqa maju فلا تماري لا تجادل تجكر فيهم هرسان أهل الكتاب إلا مراء كوينا واتوان دي جكر قل ظاهرا بانغو قل بيكو جيبنا دوماتان بما أنزل عليك بيكو جيبنا دوماتان عادو دوا دي استنباد جكر قل هردين دوم كرادو واتو جكر قل واتوان دي هردين دوم كرادو دوم هون دي هران دي غم دوم ودتا فائدة دوم ولا حكمة فتنة ما جنبو هولاكا wato munazara kam hadaka wadgu munazara dum dum bahsu wadugo hujja kunde mum be goddo ha heftoya gonga ngam be dido fu gonga be tefata yo dum ka dum dagi dum amma wadugo wato ande jidaluji wato ngam mukabara dum karam dum kanju wi falatu marita wabu fi miralul kitab illa mira'an zahira koina wato gaba ki bangu ki bi mana tata luggin haman wato tawaddu ta'ammuq wa majum koluti ko qur'anu sappido tan bima wato ngam dum ngam ahlul kitabi anda haqiqa man wato ande masallan wala bote yo yamgo be ta'annutu bo dum bona dum dabi amada wato yamgo be ta'annutu yamol ngam tore bona dabi amada ngam dum ittan ruwa bi adama yamo ta'annutu o bi wato illa mira'an zahiran koina wato gaba ki banguki bima unzila alayka be ko jibbina herdo mara dum woni qur'an ولا تستفت فيهم منهم احدا تاتدقطر به واتو فتوى هرماجم تاتدقط اهل الكتاب كونغول هرماجم غامبي اندا ولا تستفت فيهم تاتدقطر واتو اندي فيتو فيهم هر
hermaɓe wato ha ahlul kitab ay la tatlubil futya tara butu fitwe minhum wato daga ahlul kitab min ahlil kitab kambe on al yahud ahadan goto der maɓɓe ta ƴamɗum wa sa'alahu ahlu makkata an khabari ahlil kahf yimɓe makka ƴaminulaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam haala yimɓe kahf ɓe ƴami annabijo sallallahu alayhi wa sallam haala ashabul kahf nulaɗo allah hebriɓe o wi o yeccan ɓe habar man jafgo jango o wi o yeccan ɓe jango o waɗa inchallah o ittitinayi kanjum jawmirawo waɗanimo itab o wi wato wa sa'alahu ahlu makka yimɓe makka ƴaminulaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam yaake nden an khabari ahlil kahf haala habaru yimɓe kahf wato ɓe ƴami haala khabaru ahlil kahf o yecca ɓe nden o nootiɓe faqala o wi ukhbirukum bihi gadan mi yeccan on habar man jango walam yaqul o wiyay ha bi on mako inchallah o wiya inchallah fa nazala kongol jawmirawo jippi bana itab wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا قال الله سبحانه وتعالى ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله يوم رأوا سنيد أهل نلاد الله صلى الله عليه وسلم ويقو هوان لهون جنغو قلوتي هرقاقو كنغل من بما شاء الله سيئو يتجو مرأوا موني كنجو بي ولا تقولن تنبئا tambiya inni no min fa'ilun mikuwowo dalika ɗuma ton maɗa gadan jango wato li shay'in gam sababu hunde wato kadi o wi li shay'in ɗo li ajli shay'in gam sababu hunde bimana wato gam sababu hunde wato hande nde a handoto dow muɗum a himmori dow muɗum wato nden a wi'a huwande jango ta wi noon allahmu ha wato ha ɗo man ɗo bimana fi ha kongol bo bimana wala taqulanna fi ayi shay wala taqulanna fi shay'in inni fa'ilun dhalika gada ɗum kongol ɗiɗile ha tafsiroɓe masalan kongol arandewol tata mbiyami huwan kaza jango gam aɗo himmori hunde wato hande hande kanjo o arti tafsirgo kanjo o wiɗi ajli shay'in waqawlu thani laamu man mana fi noon bo tata wi her hunde fu mi huwande jafgo wato ɗum kongol ɗiɗi almufassir aljalalul mahalli o yaari dow kongol gotol wato kongol artugol wato kongol artugol wato ha noyi wato li ajli shay'in ɗo shay'in wato taqaddama alay wato hunde artude dow hunde nde a huwata aɗo sugloɗi ɗum aɗo himmiri ɗum nden a wiya huwayan hunde nde yato maɗa jango a waɗa inchallah ta wi noon wato wala taqulanna ta mbiyali shay'in wato gam hunde nde a himmori joni innino min fa'ilun mi kuwowo dalika ɗuma ton maɗa hunde gadan jango fima yustaqbal wato harko husiti fima yastaqbil harko husiti min azamani ɗum woni zaman tawi noon illa an yasha allah koyna wato korgidira ɗum be wato machia allah koyna no jawmirawo muya bimana illa multabisan bimachiatillahi taala sey alhaal ɗum ɓornotir ɗum be muyo allah wi an tagula no mbiya inchallah mbiya wato inchallah tonnulaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam haɗama ɗum ummatore mako haɗa ha ndayi ɗi adama wato wato o wiya o waɗan hunde wato o horguidiray ɗum be machia wato hande ɗum ɗo ɗum ummatore mako haɗa hani ko ɓi adama wiyata fu o wira ɗum inchallah o tongira ɗum to allah muyi o wi wato waskur rabbak jawmirawo seniɗo wi innu jawmirawo maɗa wato machiatahu muta mualliqan biha
innu jawmirawo maɗa a tongiran ɗo wato hande ko kuwata be muño mako kanjum o wi wato innu mashi'atahu muño jawmirawo mu'alliqan biha a jongiranɗo ɗum wato a ɓiliranɗo haala maɗa be mashi'a ida nasita to ni a yejjiti atta'liqa biha to ni a yejjiti jongirago wato hande wato jongirago wato haala maɗa irada maɗa wato be mashi'a jawmirawo wa yakunu dhikruha ba'da nisyani ka dhikriha ma'al gawli wato siftorago majum wollugo wato mashi'a allah muño jawmirawo ɓawo siftora ɓawo yejjitaki on wato a wolwi ɗum ɓawo yejjitaki a wolwi bana to a wolwino ɗum hawtade kongol ma ɗum torrata qala alhasanu wa gayruhu ma dama fi lmajlis hasanulbasri be goɗɗo feere nder tafsiroɓe fu e mbi wato hande gam neɓugo torrata kanju o wi fanna aɗo a yumma her mallisa man aɗo her mallisa to ni a ittitini wato hande ittitinaki maɗa inchallah uɗo fayidan ɗum ɗo wato hande ko hasanulbasri wi ko gam ibnu abbas radiallahu anhu aɗo o wi kono ɗum durdi fu torrata ha ɗo tawassa fihi badun nas woɓɓe feere ha kongol ibnu abbas ɗo ɓe mbaɗi tawassu ha ɗon ɓe mboli bolle ɗe kanayi wato kanjum wi ɗumin abbanama woodi wato hande alimam al allama modi bojo masalan sarho wato waɗowo ha siyado jalalaini almaruf bi sawi andoraɗo ɓe sawi o wol wolwi ko handayi wato o wi zahiru qur'anu ɗum e dullu alal kufri ɗo ɗo ɗum zallatul alimi ɗum tastande masalan zahiri alqur'ani handata dow kufru koni noon wato hande o wi ibnu abbas ha ɗon ɗo o woli bolle ɗuɗe to a tawi ha siya saawi wato deftere ɗon wato hande waɗi ha siya na tafsir ha siya dow jalalayni andirande saawi dede ha nokkure nde o woli ko handayi rahimahullah ɗum misrin kejo masalan yantasibu ilal mazhabi limami malik rahimahullah wato wolwi ha ɗon ɗo haalaka handanayi imam jo modi bojo masalan o wi zahiru alqur'ani ɗo wan mbi adama her kufru wato ha shawa kalla zahiri alqur'ani ɗo wata her kufru nabba alayhi gayru wahid wato ɓe findini dow majum wato dow bofol man wala ko metti ba zallatul alimi deyde ɗon wato ande imamu sawi ma jalalatihi hawtade mangu mako her andal waɗi bofol ha ɗon ko waɗi mi wolwanima ɗo na wato hande andingo yimɓe bofol mako andingoma ha a rento an ɗalibul ilmi ta a tawa noon a tamma zahirul qur'ani ɗum ɗum koɗan wi adama er kufuru eno o wolwiri ɗum ɗo wato ha bolle ibnu abbas ha istisna u ya ihwan radiallahu anhu ibnu abbas wi wato hande masalan istisna u to sabbiti wato ɗum torrata wato kanjum ɗum ha ɗo wato o wi ayimma en fu hoosay kongol ibnu abbas soyde hoosugo ayimma en fu kongol ibnu abbas o tawa saafil kalami o yajjini her bolle ha o waddi ko fota ko handayi wato hande kanjum yeccima hulasa man dammuɗuman wato o wi zahiru qur'ani yajurru ilal kufri haja gawlu la yambagi an yaɓula handayi wato hande masalan goɗɗo hu wiya noon sakko kanko ma jalalatihi fil ilmi wa qala llahu subhanahu wa taala wa qul asa an yahdiyani rabbi li akraba min hada rashada jawmirawo umri annabijo sallllahu alayhi wa sallam waqul o wi asa haqiqa wato mbiya asaɓa dima wato an yahdiyani rabbi no jawmam handi tanmi li akrabi faden ɓurɗum ɓadago min hada dininta habaru alul kafi wato ɗum latto ɗum hujja rasadan wato kanda bima'ana asaji ha alqur'an yadullu alal haqiqa lakin hada allahu subhanahu wa taala amara nabiyahu an yaqula hada alqawl بالنسبه لنبيه العصا كلمه عصا على بابي يوم راو سنين ياتم قول بيا اصاب ديما ان يهدياني ربي نو يوم راو واتو يوم حمدي تمي لي اقرب فاتك بودي بداغو من هذا دين تدو اي من خبر اهل الكافي يوم راو بديما حمدي تمي ركو بودي دين انت خبر يم بكافو في الدلاله يرحجكو هنداكي على نبوتي دو انباكو ام نيكو يوم راو عمر النبي صلى الله عليه وسلم راك o wi abanni ɓadima jawmirawo wato hande masalan handa tan fade ko ɓuri ɓadago wato hande herbedo dalila annabaku am wato ko ɓuri ɓadago e dalila annabaku am dininta habaru ahlul kafi rasadan kanduki hidaya waqad faala llahu taala dalik haqiqa jawmirawo seniɗo huwanimo noon man bo jawmirawo waddi ha alqur'ani gissaji annabo en
do demgal annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ya khabaru jibirni di ko wurata mawnugo di nin ta khabaru ashabul kafi wato kanjum dum jomirawo seni do dallinori do annabaku Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mulata ki annabojo yeccata ngaybu ngaybu wato andorte be datal wahyu wato wahyu waranta sai annabojo kanjum o wiwato biya wadi majomirawo handatam fata ko wurata wato hande gisa ahlul kafi enon non bo Allah sani do jibini ayaje do mako we cikitaaji ngaybuji duddi hadisaji annabo en di andata ko sedatal wahyu qala subhanahu wa ta'ala wa labithu fi kafin 300 sinin jawmi rawi ashabul kafi ben jodi o wi wa labithu ben jodi har lewol mabbe fi kafin her lewol mabbe 300 wato sinin dubi temerratati 300 sinin dum dira mutawatira do tanwin 300 sinin sinin lati atfu bayan wato ni dum dira mutawatira wala bisu fi kafihim 300 sinin do idafa bodum gira wato ande 300 sinin dum bodo idafa dum bodum gira wala wato ande masalan wato wala bisu jawmira wi be jodi be kori kambe ashabul kafir lol mabbe dubi temerratati wato dubi temerratati wato ha jawmira holla bawde mudum wato dalila ummugal be don dubi tati dubi temerratati wato be dani be wato be buka kan yamdu e jaram be wato ande balli mabbe wato ande masalan de ay wato balli mabbe de ay be yummi badanu no do wato ha de su zaman seeda kanjo wi be kori her wato lol mabbe dubi temerratati tafsiru wi bi tanwin dum gira 300 wato ande masalan be jande 100 den sinina wari wato atfu bayan wi atfu bayan li 300 wa hadhihi sinun dubi dido as 300 inda alil kitabi shamshiya dubi temedde tati do wato hande ha alul kitabi en gam hitande dum wato hande hitande wato to limrama be wato hande shamsu dum temere tati safan e jeego e joyi nyalde to limrama be gamaru temere tati safan e joyi e nay wato hande darol hakkunde majum do to dum wadi jisde wa salan dum duran kanjo wi wato to limra do dubi shamsiya wato to limra do dubi shamsiya dum dubi temere tati wato inda ahlul kitabi ha himbe alul kitabi do shamsiya be jogi kanjo wi wato zidu dum besdan bo wato zidu dum do besda wato inda wato inda al-arab ha arab en limirande be gamariya dum beddan tisu sinin du jeenay awi waga zukira hadiga di bolwa ma ha nasi al-qur'ani ha kongol allah wasdadu tis'a wasdadu be besdi tis'a du jeenay wato tis'a du jeenay wato tis'a sinin du wato jeenay do temerre tati ha do gira 300 sinin wato ande o wi bi tanwini tan o wanginay kaya o wanginay wato bil idafa ابن مالك دويا ومئتون الالف للفرد يا ديف ومئتون بالجمع نظرا للرديف واتو ها مئة كم واتو عندي مثلا ها مئة واتو عندي تو عبد واتو تميز مود وران مفرد تني لتكي قراءة دابا سلاسة مئة سنين واتو دم دو إلا كان جو بيا مئتون بالجمع نظرا للرديف كان جو بو انبين ونو أصلي مثلا غم جمع بنا سلاسة واتو بي أربعة عبد درتا واتو عندي تميز مود جمع non non wato ande masalan mi aman bo asli mudum wato waranno jambu den wato ande jali waddugo be mufrad gira aji mutawatira wato ande o wi wasdadu tis'a be beddi wato ande ha arabiya bo wato ande tis'an wato ande du joena e tis'a sini du joena fa 300 shamsiya 300 wa tis'un wato temerre tati du bi temerre tati ar wato hitande shamshin kere dum temerre tati wa tis'un wato ande dum temerre tati e joena di qamariya er qamarin kere wato to dum limrama be lebbi to dum limrama be lebbi gamarin keji dum duubi temerre tati duubi jeweenay to dum limrama be wato shamsiya bo lebbi shamsin keji masalan don bo wato dum duubi temerre tati kalkal dede fodde ko be jodi jomirawo bi kulillahu aalamu bima labisu wana uwinu halim gal mabbe go o fi kul bi'a an muhammad allah aalam wa nisbatu ilmi ilayya aslam bi'a jomirawo kanko woni andudo lencit andal her allah o wi wato bi'a allah aalam jomirawoni andudo bima labisu jonde mabbe wato ma dakhala alayhi fi tawilil masdar allawoni andudo bi lubsihim jonde mabbe mimma ikhtalafu fi dinin takobe lurer mudum jomirawoni andudo af'alu tafdili wato hande bi'a mujarradu wato sifadum ismu fa'il tan ko ngam latake wato aljalal mahalli huddiri almufaddal alayhi mimma ikhtalafu fi wa huwa ma taqaddama dhikru kanjum woni wato hande ko innakum yudum handi wato ko woli jonde mabbe dubi temerre tati ha wato kitale wato samsin keje temerre tati e dubi jewenay ha kitale wato gamarin keje do ni wobbe fere bo bi
wo e feere tafsiroɓe andal, tafsiroɓe wato hande yimɓe andal tafsiroɓe alqur'ani, wo e mbi ko sappa ha ɗon, na ɗum samsinkeji ɓe wato gamarinkeji woni noon kitale na kanjum won ko nufa, wato herbi e alul kitabi en, wato herbi e alul kitabi en woɓɓe wi temerre tati, wato hande temerre tati, woɓɓe o wi temerre tati e joyenayi ɗo bo ɗum kongol nder konguɗi tafsiroɓe, wato har luuraon har yimɓe wato hande luuruɓe wato har yimɓe luuruɓe wato hande masalan jisde mabɓe ɗum bo ɗum kongol. Jawmirawo wi wato qulillahu alam bima labisu, ɗon bo ɗum taaɗiɓu dow konguɗi luural ɓeya. Wi annabijo muhammad sallallahu alayhi wa sallam wi allah wan anduɗo wato joɗaki mabɓe, lahu gaybu samawati wal ard absir bihi wa asmi. O wi wato jawmirawo kanko o kanko wato hande birni ɗum asamanji e lesdi wodani andugo ɗum, kanko andi ko wirni er asamanji ɓe leddi fu, lahu gaybu samawati wal ard birni ɗum asamanji e lesdi fu, lahu allah wodani absir bihi wa asmi. Wato hande toyi wato hande wato ɗum singa ta'ajjubiyya kanjum o wi absir bihi bawigo hunde ha yiɗininde andinimo, hunde ha yiɗininde wato nannimo ɗum majas. Jawmirawo seni ɗo andi hunde fu, o nano o hunde fu, o gi o hunde fu, absir bihi wa asmi ɗum singa ta'ajjub, bawigo wato ma absarahu wa ma asma'a, hunde ha eto ko andini hunde ha yiɗininde yinimo, hunde ha yiɗininde andinimo. Lunga arabi alqur'ani jippiri eto nanon jawmirawo ɗo andi hunde fu wato ɗum majas, kanjum o wi wato absir bihi wato absir billahi ɗum singata ajub, absir billahi ɗum singata ajub. Ɓe mbiya ɗo ha o ma nokkure nasba malla nokkure wato rafa ba za'ida wato kama takarrara indan no hati, wato bima'ana ma absarahu wa ma asma'ahu, hunde hayɗininde wato andi yinimo, hunde hayɗininde wato nannimo. Wahuma kanji ɗi ala jihatil majas wal muradu ko woni muradu er ma har mana annahu ta'ala jawmirawo ɓangi ɗo la yajibu an basarihi wa sam'ihi shay, wala ko wirnoto e giɗɗe allah, wala ko wirnoto e nanɗe allah hunde fu, wato o yi an hunde fu, wato o nanowo hunde fu, kanko tagi hunde fu, kanko on anduɗo hunde fu, digande lataki no nde latoto, wato hande masalan e non latirta kanko lattinta nde. ala yakunu fala yakunu bi kainin abadan wama huwa kainun sa yakunu ma lahum min dunihi min waliyin. o wi wala naɓe masalan, wala na yimɓe wato asamanji be lesdi fu wato ballo ko luti allah, ma li ali samawati wal ardi min dunihi min waliyin, ma lahum wala naɓe ayli ali samawati wal ard, wala na yimɓe asamanji e lesdi sukanul aradi wa sukani samawat, wala naɓe wato wali ketanowo wato gidowoɓe nasirun ballowo ko luti allah. wala yushrik fi hukmihi ahada, wala yushrik wato hande ta hawta, wala yushriku hawtan, wala yushriku wato hande hawtatake fi hukmihi herkita allah, hawtatake herkita allah ahadan goto. wala yushriku fi hukmihi ahada ay ahadan ga'inan man kana li annahu gani, jawmirawo hawtayi goto her wato kita muɗum, wato kanko woni wato hande anduɗo birniɗi fu, wato masalan ko woni yer asamanji ɓe lesdi fu, wato kanko tan woni waliyuhuma wato ketiniɗo fi mabɓe. wala na yimɓe wonɓe yer asamanji e lesdi fu nasir, wala yushriku jawmirawo hawtay ahadan goto fu wato fi hukmihi yer kiita mako, li annahu ganiyun an sharik, jawmirawo o jaynitiɗo wato yer kawtiɗɗawo o wala wato kawtiɗɗawo. Naam. واتل ما أوهي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تدع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا فقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يسوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. قال الله سبحانه وتعالى واتل ما أوهي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. جومراو سنيدو واتو أمري النبي محمد صلى الله عليه وسلم ها
har aya ka umrore nulado Allah to umrama to de latta kinde khususiya dum umrugo ummatore mako obi wallu janguma uhiya ilaika ma uhiya ilaika ko wahya hermada kayra wiyete alquran min kitabi rabbika dum woni o deftere jawma jangu la mubaddila li kalimati wala sanju wala wayli tando kalimati Allah wala wato wayli tando kalimati jawmirawo Allah seni do umri tilawado ya ikhwan jangde alqurani endo ha ramadan endo ha lew ramadan watu sahur ramadan allazi unzila fihi alquran har der maru Allah seni do jibni alqurani re wi adamati dan du ina jangde mudum uso ko o janganno hu watu du ina her ramadan nulado Allah sallallahu alaihi wasallam a ramadan yuariduhu jibril bilquran jibril watu warair annabi ju fa ina annabi ju fa ina jangde mudum do jibril wato dum lewru alqur'ani bi adama du dinan jangde halewru ramadan nulado sallallahu alayhi wa sallam hitande o eggitana barzakh hitande annabi jo mayne wato o fe'ini qur'an marraje didi do jibril wadi khatma o timmini didi kanjum dum umrorende jangirawo umri en o umri annabi jo sallallahu alayhi wa sallam dum umri ko ummatore mako kala wato hande kama taqarrara fil usul kala de Allah senido hadi be umri fu umrore man wato hande ma sallande li anan ummatore mako seta dum lattake dum khassabi seta dum lattake dum kerori dum annabi sallallahu alaihi wasallam godo wato dum janguki alquran hani bi adama janga alquran bi maana o jangirande banno jippiri wato elta wato hande unduko mako o ekita tajwid lato o tokko wato hande ma sallan banano o jabinde har wato shaykhu en mako banno be jabi kambe bo war shaykhu en mabbe ha yehi yotto nulado Allah sallallahu alaihi wa sallam ta o woytana dum o accano non o habda seto saluri to ni o habdi saluri kan wala ko wondo mako ibnul jazari yaqulu wala sabainahu wa bain tarkihi illa riyadatu mri'in bi fakihi wa so ande masalan tajwid o wala takdado be tajwid dum ekitago on to bi adam o ekitini o wawan kanjo bi wala sabainahu wa bain tarkihi illa riyadatu mri'in bi fakihi wato dum ekitago tan o ekita wato o janga banu janginirte don jangirte ta onana bolle jahiliyen o wi'a wato jangirde man dum jangirde arab arab alqur'ani kam Allah on yecci ende arab arab jomira o yecci en alqur'ani dum qur'anan arabiyan gaire ji wajin to jangire bana arab arab ko jangay bana qur'anu jangirte ngam qur'anu fulfulde ka wala kanjum dum wato ande o jangira arab arab man jomira o seni do wi waratil alqur'ana tartila ni o wi annabi jo sallallahu alaihi wasallam wato wi annabi jo jangira alqur'ani be tartil harfode je fode wato deydey no jangirte wato bi adama ho ira dum talqiyan wato hande be wato hande mas talqinan be lato longi ne ke shaykhu mudum o ekita ma kharijal huruf tarfe je no wurtirta wato ha fode te no fodde fode man fotata to ekitay non o rammidi wato hande o do wonna o do wada lahan bolle Allah on dum sifa Allah wala ko en mari wato hande masalan tilim dum ba alqur'ani dum sifa Allah dum mu'jiza annabi jo muhammad sallallahu alaihi wasallam irjangde alqur'ani wi adam dum andana ne dimajum ko ni ne dimajum wato ande toni o jangan be nazaran kanjum buri baraja ko andu be biata to o dursudo fu to ho ya alqur'ani wato bindan mo do tima o do jangar o dursi dum buri baraja masalan be to do dursatan ngam o mo be yigo karfeje man do fu dum wodi baraja masalan yono non to hoyi alqur'ani re do se o latta o cenido sen wi mo nangardam wato ande sen wi mo julde wato ande den o ho ata alqur'ani re wado janga to do janga hani o tita alqibla o tita alqibla o jodo wato be khushu wado yanki nani jawmirawo senido wato ande masalan o do anditi mo e Allah do mako kanko welbo jawmirawo senido mojjanimo wadi mo o juldo wadi mo der ummatore annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam bolle mudun hewtake mo Allah umri mo hadi mo dum kanko on umrete do dum kanko on hade teedo wato ha ayaje man o wada tadabburu aya ka o yalika umrore pat o tayno rander berne mako an ya tayni do huwan umrore de wato o do huwa do mare o do dowti do mare fodde bawde mako o do huwa hade de o tay pat o acci ko jawmirawo seni do hadi mo acci ni wiete tadabburu ya ikhwan kan di jawmirawo umri annabi jo sallallahu alaihi wasallam watlu jangu ma uhiya ko wahya ilaika fadama da min kitabin duni o daftar min kitabi rabbik kare wiete alqur'ani jangunde jawmirawo wi annabi jo jangunde do dum enen umra ya ikhwan la mubaddila li kalimati wala wato hande gattito kalimati allah jawmirawo ni o korenata alqur'an
وإنا نحن نزلنا الذكرى وإنا له لحافظون كان قواتو جبني القرآن ودرينا دي دفت ماكو آران ديجة مثلا دفت دو جبني دو أن بوين ماكو بطوريتا بالإنجيلة دنيو هنده أو سنغناي رينو قولي ووكي لدو مات مثلا واتو هنده بنغتتي دي أما القرآن ودرينا دم بنغتتا تادم سيتو درنغل بدك الله بانتان القرآن بيما ينقو مجيب واتو هنده أندو بالقرآن جنة دم بيتي رف القرآن بقبض العلماء كان في جامرة عمر النبي صلى الله عليه وسلم جنغو القرآن واتو خير ونجيب بنان دهر مادا واتو هنده ولا قتتو كلمات الله جامرة ولن تجد من دونه ملتحدا أتاوى نويتا واتو هنده ملتحدا واتو دهرده كو جامر ده من دونه كلوتي جامرة ولا هرده كلوتي الله سنيرو ولن تجد أتاوى نويتا مستقبل من دونه تنا الله ملتحدا دهرده ملجان واتو وقرده كو جامرده في آدم أبندر نيدي واتو هاندي تو نفدو القرآن تو جانجي وتمنا القرآن وتمنا لدن كيكيدي ني بأنو يمبن بياتا كوبو فجرا واتو هاندي وتمنا لكيكيدي كو فجرا تو هباكي وتمنا لدن در جولدي تو واوان تو دم هباكي ناوكتي جولدي وتمنا لدن كيكيدي كو صبها واتو أندو نيدي نجانجي تا القرآن دم دو لسم مميني جساكو رمضان يا إخوان النبي جمع والواتا سيبوغا لا ينتقو عن الهوى عن الهوى إن هو إلا وحي نوها ألما هو شديد القوى نلادو الله صلى الله عليه وسلم وي تقول جنجي القرآن حرفير أوري أو دي بطي سابو أليف حرفير أوري أو دي بطي سابو لام واتو أو دي بطي سابو ميم أو دي بطي سابو كارفيجي القرآن بدوريني تني أو دي آتو هندي مبوني آتو هندي مسلا أو دي أني بوتو وجنجي دونغم إنما الأعمال بالنيات وجنجي دونغم وحب براجة جامرا وسني دو ارجانو برازا سي الله اندي دودغمان كالا ارفيرا فو وودي بودي سابو دين كالا مبودي غاول جول دو فو سويتي واتو هاندي مثلا واتو سابو دين اوتوكي سو غوبا اوجينيجي كان جامرا او يصبر نفسك جامرا او الله سني دو امري النبي جو يصبر نفسك مني نفس مارا فد نفس مارا مع الذين احبس فد مع الذين اوتاد بين يدعون ربهم واتو اندي تروبي جامرا او مودن بين غداتي بيني والاشي كيكيده تفسير ربي القرآن ويكوني مرادو هردا تروبي اللتم نواتو جمان كيكي دبي واتو فجر دون بيت جمان فوهو بسيدا بيرهو اللتم وندو بيمابي هادو كو تفسير ربي مياتا مومي بواتو هندو هومنو جمان فو وانبي واتو وكتيجي دي نغم واتو هندو وكتيجي شندو جمانو كوني نون فجر واتو انو راوادي جمان وايلاكي كيكي دبو نبرا وادي واتو هندو كالاندو واتو هندو جمان سانجي فو بي إنا الله سنيدو هندو اللتم بيين بمتلكا إن صحابوين sahabo en burra udon wato talaka en bangala hunde kambe wato hande be seeda ta en laado Allah sallallahu alaihi wasallam den heferbe wato hande jayniti marbe jawle marbe kolte marbe jage be ngida yi go wato yimbe be wato hande hospital yake en wato be ngala yake jibodi be ngiya be ngida jodi wato ngam maunita rabbi da jillindirgo be mabbe way wato hande kanjum dum Allah sin sunni annabi sallallahu alaihi wasallam wondu an be hospital yake en be talaka en be wato attu be aman nulado Allah sallallahu alaihi wasallam ngam elende mako umato re mako silma o yidi wato ande masalan o be heferbe do be silma kanjum dum wato jawmirawo jibril surah al-abasa wa tawalla jaahul aama wa ma'udrika la'allahu yazaka wato ande masalan en andi ibn maktum o bumbe wari har annabi sallallahu alaihi wasallam o be gashin ko en bo ngari nulado Allah subhanahu wa ta'ala be Allah wadani annabi kitabu herman kanjum jawmirawo wasbir nafsaka faddu nafsu maada faddu nafsu maada be wato nuddinbe tata wato hande ayyan nuddinbe yakeji mabbe wato hande ngam be gala jawle ngam be gala jawdi yakeji mabbe wato lattake yo wato hande lattake yakeji be lattabe neminibe kote mabbe lattake labde bodde masalan ngam sospitaki yakeji mabbe wato hande afalata be kan zahrawi wasbir nafsaka munyi nafsu maada ihbisa faddungu dolu nafsu maada muya be mabbe ma allazina atade ben yad'una rabbahum rawbe jawmum en bil gadati bibi wala shi yake kide yiduna bedo mu ya bi ibadatu be dewal mabbe wajahu allah be mu ya wasu jomira o ay mukhlisina ngam allah be mbada dum ngam duniya ngam ngam hawiye kambe be ta seto mabbe ya ikhwan wato mu ya hore dina ya adam masalan wa allah seni do wato ande to umri mu o anda wato kanko umra ngam ha wi wasbir nafsaka ro annabi allah seni do umri amma wato wanda do li anima ya der yawo ato dol ko nafsu ma do ko ngida wato hande masalan nafsu yi si ware yidi wato hande masalan sai taklif anda jawmirawo defita sai adola nafsu ma den ko wado taje adola nafsu ma ko acca kadaade adola nafsu ma mu yana ko Allah hoddiri do ma da ganyani ni wato hande bi adamade o lato mu do ngam mu el kadum taklif welai amma wato mazin do ashukru wasabru kan wato mu'minijo kan wondata sai ni do hokki mu mo ere o muya
Allah senido jarri mo be masibo bo ato to Allah senido hokki mo ero to Allah senido jarri bi mo masibo to muya bi maana faddu ko nasdo se dola ngunden go huwa taaje se dola ngunden go mo hadi to ato kallude dola ngunden go moya na ko Allah senido hodde hoddiri do ma go masalan faddu nafsu ma da wata do mu'minin rewobe Allah tum fajira yake fa wato fajira yake ki de do to sahlen do mo bi jamanu fu be do mo hado yal mabbe bo Allah wa shu jamirahu ta'ala bangi eno friday wal mabila shay'an nahu min aghradi dunya duni rafa wa to ande hajeji dunya wa humul fuqara kam be wa talaka insabun ho ideal mudum ono fari wa ande urulaji dunyaru